mum sallllahu alayhi wa sallam ko heddi ko nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam o wi Allah wi to hadithul qudsi man aada li waliyan faqad adantuhu bil harbi so tawi neɗɗo kañum ala haaju so wona ay binde juulɓe Allah wi on yo heblo eɓe kaɓa keblotoɗo noon ne haɓay Allah on holto heɓata diine on ala diine toppito ɗe diine mon o noon yo Allah reen min yo Allah wa min ceerno yono sukaɓe tinnoɗe jagge wirdu o wirdon kala mo wirdano yo jaggo wirdu wirda wirdu ndu ko fayidaji kewɗi goni hen ɗin laaɗo kaadi ɗum ne kadi tawruɗen jinnaɓe meɗen bakkinoɗen hen no moƴƴi Allah walli on giwi gila to men on gari haaga on gandi ɗum ko jogade haaju neɗɗo noon so ene jogii haaju wattat haaju mum e haqqille mum e diine mum ɗum woni ko ardi sa toppitima diine o barke diine o e hurum diine o e ma moƴƴinane maslahaji maɗa inchallahu taala ko suuɗi hen e ko feeñi yo Allah amin ceerno wiinde wonno Allah no jola fof waɗira hunde innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu ɗum noon ko wawi wonde fof o wi ceerno Ibrahima Gueye goɗo e jonu jeeya nde ceerno Cheikh Alhaji Mouhammad Sali radiallahu taala anhu yehi kaka mata to portugais toon tawimo Allah hoddiri nde ceerno feri ari Madina Gounas o ari o arde ceerno o ardi ɗum o ardi ceerno omo jogii noon sifa keeriiɗo kanko omo jogii sifa keeriiɗo no feewi kanko ni o wondiri e ceerno haa o yehi ceerno wi on sifa noon hakkunde makko e Allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama e cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu e ceerno kala jeyaɗo dondu gila nde dondu sinci ha aduna gasa ma won ko ɓe dañi e on ɗum sifa ummorade e Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam e Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu e ceerno Cheikh Alhaji Mouhammad Sali radiyallahu taala anhu e ceerno Ibrahima Gueye ummade e ɓen faade e maɓɓe tawa noon jiida noon e ko ɓe keɓi e ko ɓe keɓata e ko ceerno arnoɗo ko radiyallahu taala anhu ceerno wi ɗum noon ko gila wuro ngo sinca ha aduna o kasa ɗornaji fof inchallahu taala o wi ceerno wi ɗum ina mofti ɗo ɗum waɗi wayano wayata ni eno jiireten ni inchallahu moƴƴere suuɗinde nde feññini ko woni e feñde fof sabu ko moƴƴere suuɗinde nde ko ndeen woni e feññinde ko jiyeten ko moƴƴere jiyeten nde alhamdulillahi rabbil alamina ilam no jogii nguuri ceerno wi eɗen nganndi ilam ina jogii nguuri wiyeten ko yaha ɗemgal lesngal o wi ɗemgal lesngal wonaa ko nguuri wiyetee o wi ngaal daɗɗata ɗemgal dewgal to woɗɗi